Jam Geno waali fini weete men. Ñande nasaande 26 colte 2026. Ina hawre 9 koorka 1447 fergo. Duko e woyndu ko ɓe ngalaa baale ngaddata ɗum. Ko mo alaa huunde, mo jeyaa huunde, tiiɗaaɗo huunde heewi fooɗondireede ɗum. Baasɗo ina heewi goyti e mettere ƴiiƴam. Ko baasal heewi addande yimɓe waɗdude, ronkude muñondirde. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob. Mamadou Hamallaaɗi. O ari o wi nene, o wi naam, o wi ma kam ko baabam ɓami e nguurndam mum ko mata alaa ko ɗacce e jawdi aduna ko ɗen nguurdi. O wi Mamadou am hoto waɗ, o wi so waɗnaama mi waɗa. O wi mboddi malaa nde ko cuuɗendi tawa laasi mum yaɓɓaaka. O wi abbere heñi nde ko wakkere wontata, o wi tawa nde adi saggineede. O wi Mamadou, o wi naam, o wi ko aadi Sayku Umar e nguurndam mum kala maayɗo e konu makko. So tawi jogii ko rewɓe ɗiɗo sukaaɓe ɓe pamɗi, ndonne jawdi gooto fof wuurde e yummum. So debbo gooto jogii, debbo o maana enna, sukaaɓe ɓe pamɗi jawdi ndi yeeye watte kaŋŋe mofte, debbo o mofte, haa ɓiɓɓe mbatta hakkillaaji kokke jawdi baamumen. Bamma kay ne jogii jawdi, ene gasa Sayku Umar yeeyi watti kaŋŋe. Kono aan ɓurinimi ko kala ko ene fagge e aduna, sibi aan woni siwoniri hakkunde am e bamma. Sa darima ɗon joni a ƴeewa jawdi bamma Sayku Umar jogii maccuɗo wiye Baafi Dembele. Baafi Dembele so mana diftata Sayku Umar telni ma ha jani mbareɗa. O kono jawdi babam lamɗin toon, o jawdi bamma lamɗin toon, ala mo ndenduɗa. O ƴetti alfan toon ko kalɗo welni. O ƴetti ɓorde saño paggiri hammo muɗiya. O ƴetti mana en na kanko Mamadou Hamallaaɗi. O fayi galle mana o ƴetti fano waɗi garaji wakki, o fayi galle Cheikh Oumar. O tawi Alhaji Oumar Saydou ne jooɗi hakkude gal ɗon wirde laaji yimɓe tan kecco. Bisimilla mawɗo Demba Hammet. O yetti o wi baba assalamu aleykum, Sayku Umar wi maaleykum salam. O wi baba an kam lekki darno hakkunde galle lekki wuuri galle. So lekki yani mayno galle o waɗata. O wi galle o daro dawa ƴeewa lekki ki wuurde ha ñande dawi abbi lekki. O wi baba an kam joom galle resno rewɓe, joom galle o mayno rewɓe mbaɗante. O wi so ɓe rimɓe ɓe jooɗo lebbi 4 e balɗe 10, so ɓe rima ɓe jooɗo lebbi 2 e balɗe 5, so ɓe jalti ɓe ƴeewa gorko julɗo bawɗo mofte ɓe mofte. O wi baba an kam joom galle ne joguino ɓiɓɓe, joom galle o mayno ɓiɓɓe mbaɗante. O wi so ɓe jiidani yumma e baba, ɓe donne jawdi goto fof wuurde e yummum, so kamɓe jiidi yumma e baba pamɗi mofte, jawdi mofte a mbatta haqqillaji kokke jawdi bammaɓe. O wi bamma min kam ala ko babam ɗaccuno e aduna ko mboɗo foti wuurdude. Baafi Dembele wimo casma mana Sayku Umar wi Baafi o wi naam, o wi kene haara ƴiƴam e so ummima e Mamma Ramallaaɗe, kene haara mbuubu e ƴiƴam so ummima e Mamma Ramallaaɗe junggam nana e dow ma. O namni ko jawdi bammakko laamni. Sayku Umar naati nder magasin to, yiili cakka bammakko ha yiiti ene winda inde mum, wi Mammadam, o wi naam, o wi jawdi bamma laamdi nen. O ala ɓiɗɗo debbo, ala ɓiɗɗo gorko so wona an, jawdi ndi nen ala mo ndenduɗa. Mamma Ramallaaɗe heeɓi cakka ka. En ngare cubalagu noon, en jejjitta Allah mana Mamadou Mouri, Samba Saydou. Mbiyama albarka, ñande poosi nde. Sa nani fonctionnaire galle mum jippetaki koko ɓeta, a tawani galle Mamadou Mouri walla tenketaki wona goonga. Ko diram sosam yimɓe mbay kono kornule ni. Cafrotoɗo e ñaagotoɗo. Ɗo woni kanko Mamadou Hamallaaɗe. O jooɗi, to mana ene, o huccite Sayku Umar. Sayku Umar wimo, jawdi bamma laamdi nin, o heeɓi cakka ka, o fayi jeeri Segu, o soppi cakka ka e hakkunde. Nde feccere, o soodi hen fetel, o soodi maccuɗo, o soodi jawdi nehaɗi, o soodi nakaji tati goro. Nde feccere o arti o ine, o ina, mi heeɓi jawdi babam laamdi. Mi soodi fetel e puccu, e mana fetel e puccu e maccuɗo. Mi soodi jawdi nehaɗi, soodi nakaji tati goro. Ko heddi ko nini nguurde. Ɓe njuuli futuro, ɓe njuuli geeƴo, o fayi galle Baafi Dembele. O wi Baafi, o wi naam, o wi sen njuuli janngo subaka Segu. Mbiya kono baabo mo joge maɓɓe haaju inde damargal laamen ngal. Baafi Dembele wimo, Baafi sala ɓe leli ha weeti, ɓe mawɓe njooni, ndootini jama. Ɓe njuuli, ɓe calmini Baafi Dembele addi yaltude tummini. Jaltuɗi yi Baafi nde dari fof daro, ha jama ka yaltiti ha laaɓi. Ɓe mbi mana Jama ka yaltiti ha laaɓi, jaltude fof tawa Baafi ne tummini. Ɓe mbiya Baafi, ko ɗum woni? O wiya paade seeɗa ha jama ka yaltiti ha laaɓi. O wi Mamadou Hamallaaɗe noddoni inde damar galle bamum. Ɓe mbi hoko Mamadou innata. Yimɓe mbiya mataw ko nene makko jibini, goɗɗo wi ala hanki mi yi makko, mate Mamadou resi sakati jibini en inna. E Baafi caggal kon julɓe, julɗo noddi on, ngari notoyɗen mo. Ɓe paydi mana e galle to. Ɓe ngari ɓe tawa mo wetti dage mo sari lees. O wi bisimilla, mbi ala Mamadou. Woni ɗo hakkunde bamma e mamma e kawma. Hade ma kay mana haalde ko noddi mamma e kawma. Hade ma kay mana haalde ko noddirɗa min kam, mana hade ma wiide min bisimilla, haal ko noddirɗa min. O wi kono joɗɗe ɓe jooɗi, o wi mboɗo inna puccam e fetala mi maccuɗam. Min Jamma Mamadou. Hakkunde bamma e mamma e kawma ala ko noddirta min so wona inde pucce e fetele maccuɗo. O wi kono ɓaari mi noddi on ngare kay keɗoɗe, ɓe mbi bisimilla. Non. O wi kirsi an jawɗi kirsi, o wi cakkoɗe ma nakawal goɗɗo cakki o mi inni puccam. Ɓe mbi Mamadou puccu ngu wiyete, o wi yeele mbalam fana jale ɗe gasse baba. O wi kirsi an jawɗi goɗɗi kirsi, o wi cakkoɗe nakawal goɗɗo cakki, o wi min ni fetela. Ɓe mbi Mamadou fetela o wiyete, o wi jugumala lo gaño hersi. Gonga. Ɓe mbi o wi kirsi an jawɗi goɗɗi kirsi, o wi cakkoɗe ngal nakawal goɗɗo cakki, o wi min ni maccuɗam. Mbi Mamadou holno maccuɗo o yite, o yitere ndarannoɗe babam bonane muɗɗi mawɗo suba. Pourtant ko ɓe ndariniri mbelni tew o caabi gorko jeyni duktiya. Ngel ɗo cukalel de ɗiɗo konguɗi tati ɓucci mawɗi ɗi. Ala moɗi noddi, ala moɗi joofi kono so wona Cheikh Oumar. Cheikh Oumar wawa fewjana walla wawa fewjana Cheikh Oumar. Ɓe ngari mbi Cheikh Oumar, o wi na mbi wona naafigagal. Wona renndinde ma e ɓesngu ma. Mbawa fewjana Mamadou Hamallade, so ɗum ala Mamadou Hamallade wawa fewjanma. Bisimilla mawɗo Demba Habib. O wi holko wi? Ɓe mbi o haali konguɗi tati ɓucci mawɗi. To galle maɓɓe to hannde mo waɗi innde, ala moɗi noddi, ala moɗi joofi so wona Cheikh Oumar wi on jaaraama, bisimilla ma. Gooto fof faati galle mum. Ɓe njooɗi aɓe kasi, Cheikh Oumar noddi Baafi Dembele. O wi ar yahanam to Mamadou Hamallade mbiya yo ar gay. Baafi ari Mamadou, o wi naam, o wi arno to bamma. Mamadou Hamallade difti fetela. Wara o yetto tawi Cheikh Oumar ne wirde laajim beta kecco, o wi baba salamu aleykum, wa aleykum salam. O wi baba mi ari, o wi min Mamadou, o wi Mamadou. O wi a, o wi nani hannde aɗa inna. O wi a kay baba. O wi ko innanoɗa, o wi puccam e fetela e maccuɗam. O wi Mamadou mbiɗa puccu ngu? O wi mbin puccu ngu yeele mbalam fana jale ɗe gasse baba. O wi Mamadou am no mbiɗa fetelo? O wi mbin fetelo jugumala no gaña fe hersi. Mbiɗo pajowo gacce. O wi Mamadou am on no mbiɗa maccuɗo? O mbi maccuɗo yitere ndaranno babam bonande muɗɗima oɗo subaka. Cheikh Oumar mbami geeƴi gite mum ndaari Mamadou Hamallade. Mamadou Hamallade ndaari Cheikh Oumar, kam woni juulal maɓɓe. Hay gooto maɓɓe majjaani. Tal. Cheikh Oumar wi Mamadou, o wi naam, o mi haalan ma ɓiɗɗo bonɗo neydi waɗante. Janngo konom ne dawana to wiyete kono ko jogo, ngara njaada e maɓɓe. Sa maayi e ladde, ngannda mana bonɗo neydi hollete koye ladde holletaake e wuro. So giƴi wasi ñemtinde, sa maayani, sa arti kadi ngannda bonɗo neydi hollete koye ladde holletaake e wuro. Non. O wi ala baba mi yontaani. O wi ala yontoyi baba mi yontaani, o ala yontoyi. O wi baba mi yontaani, o ala yontoyi, baba mi wakkili matalla. Nom dañi koye giƴi baba mi giƴam en gaynani ɓornaani. Non ka.